men hanki ɓe salinoɓe jawooru Elhaj Ibrahim Thiam tan jayirba moɓodiral gam wurtinde donani tulde dimat ummima kille ɗe kala darima mbaɗi haɓɓere wotere nde wonno dowli leñol meɗen huɗum dental on ko ka reysir o wonno yerba gorko mo cangay o ɓooyino yewtude digre meɗen Hamide Eliman Boubacar to Dimat Eliman Habi Demba to Dimat Karas dare konya kunilo ma to janda kiya yiri mayo mo yarani de bele ngari mayo tanum jalta be anda sar mo ngawle jani nya ko jirana na do tanda ko yika ni ha do tanda ko yiri pulo ko ni fulbe dile ya ko ni ya moyra ko mandi ko ne sa ponela mata ko mandi ko ha jam mutudo job tugadi ko remada se ando job ko ni ya kadi ani ko ya dada Kelle soxna gay madam bari musa bonela mota ko ande ona sekuna jarama ko soxna gay ri Aïssata gay Aïssata Samba gay soxna gay madam bari Madwalo betina do kelemo wanyali kelemo de kelemo sina mabelde kelemo arama kodo kuyino de lo kelemo de nyandu mada kelemo bare kelemo ko hande ko yelde mada kelema president wakndi mon jarama me dandi tam kam kidel no wodi mi yettiɗo jettoɗo tin hande président monsieur Mamadou Amadou Kane jettoɗe gonɗi jomiraɗo kam jettoɗe gonɗima saaha nde mbiɗen sohna Gaye Bari armi nannuma e département tulde Dimat sappo welamɓe ɓol e gartamɓe ɓol dañmi hen tabarakalla machallah wadde a jarama Seydi Kane machallah association pour la renaissance du patrimoine de tulde Dimat on kokki kam hoolare mbiɗen Allah de taw minne mi weltini on so woni on bettaki faame ko ɗum waɗi seydani kono kala ko moƴƴata ko jomra subhanahu wa taala te eɗen ñeegui mbiɗen Allah de haqqillaji mono tourne e wadde tourne film mo gandanɗa hoorema o ko ɗum ko hewanno e tulde Dimat taw ko ɓiɓɓe tulde Dimat mbaɗat ɗum taw kadi onon mbaɗat ɗum financé on mbin hanki e dessin animé jiɗɗon waɗe eɗen mbawa wasde wadde ɗum e dessin animé mbaɗen ɗum taw ko ɓiɓɓe tulde Dimat daari mbaɗi ɗum saabu eɗen jogui acteur uji gandanɗa hoorema walla ɓe mbawa ɗum juude ay ɓeɗo sukaɓe ɓe jiiɗon
ma won hande duuɓi 5 eɓen nde caggalam eɓe paɗani mbuuɗu eɓe paɗani tanko eɓe jittanko culture o association pour la renaissance du patrimoine de Tuldimat mben ñaagui on de kettiton nde sukaɓe wadde noon ƴettoji gondiri jomiraɗo kono ƴettoji gonni monsieur Mamadou Amadou e jarama jagrat dimat oɗo ko kanko woni président commission des finances commission ɓurɗo tilti e nder association go fof ko hoore mum haalata kono minni ko ɗum guurmi ko ɗum gandimi ɓuuri musde fof ko namdade mbuuɗo saabu sa wona namda mbuuɗo mata kono jelkoɗo ni sa wona yelade mbaɗa comme mbo wona dimoni paami e buuɗi namteɗon ni keɓoɗon artat saabu kala mbaɗɗo mbuuɗo muɗum ma hettin hoorema e nder association wadde tinnude hen no fewi onon sukaɓe on jarama yo Allah yomma moƴƴe en jiiɗo hande e ñantulde e jipende Moussa Boucar Sarr mo Ngawle omon ɗo waɗi daneji machallah en wayne ceerno Ousmane Camara ko kalɗa ko ala watta hen no wayno waɗi présenté e gassi omon wonde Ousmane Ly Beɗo Mbodj Fanaye machallah en jikkoreji meɗen serraɓe nene sere men saabu en kalanno nden histoire no wiye serraɓe ɗiɗo e nder tulde Dimat en jiiɗo yettoreji meɗen pour rendre hommage les braves dames de Diwalo en ɓorniɗo yetto ndati yallah no wondi e Dimbot Mbodj kamɓe joni he ɗiɗoyaji wadde pour rendre hommage e ɓeɗon brave dame uji si mbokko olof yi ñi nga xamante ñoo toog si photo yi les braves dames Diwalo la Dimbot Mbodj ak ki nga xamante moom mooy ndati yàlla ñoom laa solal nii ngir rek dëggal leen ɗum ɗo ko gandanɗa hoore maɓɓe ɗon e caggal meɗen ko rewɓe fulɓe yontaɓe min jiiɗo sakkeɓe min jiiɗo mabudu min jiiɗo yetti lawɓe min jiiɗo kalko gandanɗa ko hoorema ko ɗum hinde e nder cuɓalaɓe nen ɗo jooɗi wadde noon ko weltanade ko tiiɗi ɓeɗo rewɓe yontaɓe heeɗe suka worɓe seɗɗe ɓe noon yo gaccitaɓe caggal saabu nden sen cuusi jo lelade ɗan ɗen ko ɓeɗo seɗɗe mbaɗanno ɗum lalɗen ɗan ɗen kañumen cittino daro men ko welmum taw eɗen ɗano ha kandren ko ɓeɗo seɗɗe yontaɓe kañumen mbaɗanno ɗum wadde noon pamon mbeɗa yiiɗi dokkon kam seeɗa mbiɗa présente moɗon gorko jontaɗo gorko nanade e nder tulde Dimat sembala mbiyen kalko wiyteɗo wowru kalko wiyteɗo feɗel kalko wiyteɗo jees kalko wiyteɗo alluwal kalko wiyteɗo lahal ko oɗo gorko waɗi ɗum o wiide ko Aliou Dia Seck Sow mbaɗi noon gummoɗa yimɓe kokoma kelle yimɓe kadi battirat haqqille hannirtini Allah jarama jarama kala ko jiiɗon ɗo en he ñeeƴi meɗen ko paami ko kanko waɗi ɗum wadde noon yo Allah siftoro moƴƴi muɗum Allah jarama on jarama ceerno Ousmane Camara